faminira ko wi'a to jiyal yoga futa no tunda ko janginira arabiya o lutta e sinkita ko jonɗo mi arora jaɓɓago musidɓe meɗen tedduɓe yiwanɓe en ka Amerique. Google, sir, you are welcome. We are really happy, we are very excited to have Google in Africa for the very first time in the history of Fulani. We are also welcoming Unicodes and the other association, other delegation from America. And then we are welcoming our brothers, professors, Abdullahi Bari and Ibrahim Abari. We are very excited to be here in this unique conference. My name is Ali Umar Kirei, member Bar Association of Nigeria. Musibe teddube yawa mi weltake ko jom andumi mi hewti Fuuta. Darago yeso moɗon haala non hayto tippungel gotel e ɗum ana mari himmiɗinare e ngendama e ɗum woni ko hani gaɗen enen fulɓe mbawen yaltinde billaji ɗi gonduɗen to leñol meɗen. Wono no hewɓe haali ma yewti ma maaki Allah danni leñol men molugo non e ɗo ko kalana e men seeɗa ko fi adlam e to gonmi Adamawa e ɗum woni ko jinmi haalango en seeɗa hen. On jaafoto nandi Pular kadi ana seeɗiriri seeɗa e dow no haalirte to meɗen ko woni ko waɗi ɗum en gaɗa bindol no bawugol hawtugo en enen fulɓe e gonɗen fof. Jon kadi Allah hokki en ɗum e adlam e bako mi wolwa ɗum kadi emi weltano grand patron amin Adamawa Professor Abubakar Abatahir, Vice Chancellor American University of Nigeria. E non kadi emi weltano Ceerno Abubakar Gabri ko hanko woni President bindol adlam jonɗo. E non kadi emi weltano Ceerno Malal e hanko woni ko wawi yuɓɓidirde adlam e wallito min laarato tampere amin woni fof walla min ƴefta fa adlam kadi nasti ga Lagos fa yaari Adamawa e jom fewndo ɗo e minin Adamawa kadi jonɗo min mbawi eftude adlam naɓa ka Sudan e jonɗo e won ceernajo meɗen magueteɗo Aboul Futuhi e jonɗo o Sudan wonono ɓen ɗon professeur Abdoulaye Bari Ibrahima Bari koɓe andi e jonɗo adlam fuɗɗi janguego e Sudan alhamdulillahi rabbil alamin. Eyyi ko gonmi haalango on hen seeɗa tan ko fi adlam e Adamawa. Adlam wari tawi min Adamawa e yaake min giɗi heɓugo adlam fulfulde Adamawa yiide billaji kewɗi nanga iga Adamawa to wi Adama Federation nan Taraba yo Adama Jola Kamaru Chad e Sudan e ɗo minin ko Adama Federation fulfulde amin nde fof nde wotere ko billaji ɗi min jiidata fof ko gooti e Hausa woni ko honata ɗemgal amin e ɗum woni ko min dari min bindi defte kewɗe e fino min mbawata janginirgo paykon amin Pular e ɗum kadi wawa waɗugo ɓiɓɓe fulɓe ɓe joppa haala ka janga fa jonɗo ko heewi wara tawa e ñukko wiwgo hañum ko tu ko pullo e ɗum ana heewi e universities ana heewi e galluje mawɗe gonɗe Nigeria e ɗum kadi wargo adlam wawi yuɓɓidirde fulɓe ɓe mbawi andugo ko leñol maɓɓe leñol tilimbol ma leñol mawgol e ɗum e ɗo Afrique e minen komin emin goni to Adama e waɗa ɗemgal ma haala mari bindol ko pullo tan mari ɗum arande e hanjum woni komin jukori e fulfulde woni haala amin e ɗum woni haala e fulɓe kadi goni geɓe ɗiɗi e amin fulɓe ladde duroɓe nayyi e fulɓe jooɗiɓe nder galluje e siye mawɗe to amin e fulɓe wonɓe ladde kadi ana dartire wono hamɓe kadi tu ko nafu ko fulɓe e ɗum waɗi fulɓe hewɓe ana ñukko ngam tampere ɓen ɗum fulɓe ladde ɓe wawa jangugo e andel zaman e jonɗo kadi kala ko metti e ɗum hamɓe wawata waɗugo e ɗum kadi wontidiraɓe amin ana toño min jonɗo to neɗɗo waɗi hunde ko hana ma ko moƴƴa tan ɓe wiya o ko pullo ɓe jaɗa e jonɗo wargo bindol adlam
ma hewtude pinɗol Allah e adama e ɗum wawi weltare mi wawi hokkugo min weltare seedina min e ɓillaji ɗi min giidi e duuɓi saliɗi ɓillaji ɗi min giidi aran e soyde heɓugo fulfulde wotere ma fulfulde woore no wawata haalirego e selli wi'e ɗum to a wi ni woni konngol gotol ma bajjum e kewal majum woni ni e ɗum kadi fulɓe hewɓe mbawa andugo ɗum to amin fa emin jeeyno université kala janngowo pular ko on ɗon ko leesa gandal jo min mbawi heɓtugo haala amin ana mari selluka ana mari ko sella e jonɗo kadi min wawi yuɓɓiɗirde e ɗo adamawa min jangi adlam emin puɗɗi windugo defte e won defte ko heewi ko winda e jonɗo mi waddane on ɗo deftere onon mojoɓere winde jangen adlam lagine fof e ko fulɓe jaada ceerno an maketeɗo abdoulhamid amɓe windi deftere nde fi kiitaji diina wulure ceerno Fodio to ɗon ɗo yo addanam deftere nde Fodio Aboubacar e ɗo ko o windi e jungo inde mako ko ceerno Abdoulhamid e on ɗon ko jaada woni ko rowani o jangi adlam o wi mballa mako hanko kadi o wawata argo tummodiral ngal ko waɗi e jonɗo ko ardi january e hanko ko janngo université o wawa yoppude jande mako ara ɓe winda examen ko yontere ɗiɗaɓre nder january o wi ballal mako e fulɓe aduna fof o windi kiitaji diina ko wiyata masail alfi fi din o windi ɗum e ɗo e deftere nde o wi to mi waɗi mi jonnu fulɓe lagine yo darto ko moƴƴinte e toon yo moƴƴinana e ɗum kadi deftere nde wawa e windede yo saline ka fulɓe fof yo wawa andugo diina mum ika julde fa yarugo sariyaji ko heddi e jonɗo ardiɓe mojoɓere winde jangen adlam lagine